caggal pododiral jutgal hakkunde députéɓe laamu ngu e lundiɓe be saria ittowo yoga e gueɗe saria yafoye mo Macky Sall wadno rawane watama e nder députéɓe 156 tawtoraɓe jonde nde 126 jaadi hen kamɓe foof ɓe jeeya koye kawtal laamu ngu Pastef nogas kiddiɓe ɓe foof ko caliɓe ina tawa e mabɓe députéɓe jeeyaɓe e kawtal Macky Sall e députéɓe lundiɓe ɓe jaadani hay goto gila député Amadou Ba mo Pastef wadi kulal ngal coowo gasani lundiɓe be e pelle siwilen kulliti wonde ɓe jaadani e o saria keso yidde mabɓe woni saria yafoyowo foof firte dendagal yimɓe tawtoraɓe e kiwuji lewru tato ɓuru hitande ujunaji 2021 ha hitande ujunaji 2023 ñaawe kono wona noon députéɓe Pastef jiiri gueɗe ɗe e yiyande mabɓe ko kamɓe goni toñaɓe be Macky Sall jagorɓe mum e kalfinaɓe ndenagu ngu goni waɗatnoɓe bonandeji ɗi saria o watama kono ko do e balɗe 6 yimɓe gandata so jaɓama so tawi suudu ñawidu leydi ndi conseil constitutionnel jaabi wullitago députéɓe lundiɓe be saria o ma won maire Fadima Sy, Dakar, RFI.